page 166 et 167 ka tafsir al-Qur'an de sura 7. fa idha ja'atuhum stayni aribe al-hasanatu moƴƴere galo be nalana hadihi modi meden hande dun do ko menen hani hebude wen tusibun sebibe sayi'atun bone yattayyaru bi Musa on sey don non yaabe katinora annabi Musa wa man ma'ahu be gomdimbe wondobe makko be nako kambe fayibe dum ala fami innama ta'iruhum no kataji mabbe din indallahi ka kallon irude sabu ko be faggiti kon e boneji walakin nakoni tun aktharuhum ko bur hewde mabbe la ya'lamuna be anda dum wa galbe ma ta'tina bi noni wo kala no addiran dame min ayatin imurde mande tawili tasharna ko fiya bildo men li tasharna ko fiya bildo men biha sabu gandal mangal fama nahanu ara menen men wona lilaka onande ma be mu'minina ko men gomdi be maholima fa arsalna alayhim min wurti e mabbe at-tufan ndiyam wete dan tufan wal jarada e kanu wal qumma e tendi wadda faadi e totiji wadda mai iyan dum do fo kadina ko wadida ko wadugol kuma be kun sonja be habe hula be ana be mabo be inna kambe be tuubi be tuuba tun alla itta be fuddito kadi alla adda faso lette go kadi ko nigirdi Allah dali ayati dum do foko mandeji mufassalatin sirtudi fastakbaru kono le enela be mawnintini wakanu be lati ko mani be mujrimina bombe walamma waqa'atu man yannu alayhim mabbe rijzu latade qalu be wino on sa ya Musa udu lana rabbaka torana men jomima bima ahida indaka kala ko ahudi kon e jungo ma yo ittu men accay la in kashafta yetomo kanko joma wonde hihi Allah sa hunci itti anna yamen ariji zaleten do hande la nu'minanna laka wallahi men gomdinte wala nursilanna ma kame accete wondude ma kadi men accete day wondude maada bani Israila bibbe annabi Yaquba be falamma kashafna la dalto mande men huncuno me itti anhum mabbe ariji sobe letteden ila ajalin ha ila jalhum ta kambe ngalla jaldon baligho enela be hewta ngal adata ko be adata ko be ida um tawayo kambe jonno yen ko sona ko hebe firta hadinde fantakamna minum menen kadi me letti be fagaragnahum me yoli be filiyam mi kander ilol mayo ngon bi annam sabu kambe kaddabu be fenni bi ayatina yamen ne wakanu be latike masharif afwan bi annam sabu kambe kaddabu be fenni bi ayatina yamen ne wakanu be latike an ha gay ayaje den ghafilina ko be welsindibe menen kadi wawrasnal gawma me ronini leydi nden yimbe alladina ben kanu latinobe istadafuna ino tampina lo'ina maccindina ka leydi men ronini be masharif al ardi kaburi teddude hen e leydi ni fo wa maghariba ka kirnan e ka hirnan deji wa magharibaha e ka mutirdeji magge mayri kayri leydi nden bi mana ka hirnange mayri allati nden barakna fi ande min hebini barke mudum wa tamatimi kalimatu rabbika kongodi jomaadi al-husna ko moƴƴi ko ala bani israila do bani israila bima sabu ko munyi ko wadammarna e ko dum woni men halke ma kana konko men bonni konko lati esnawi no gollayno fir'aun wa gawmo yimi makko pen sabuna wa ma kanu be wonali wa ma kanu e konko be lati arishuna hebe sanyayno moƴƴina e yo duni dunde fi kanyake dinata wadana be juri wajawazna min lumbini bi bani israila al-bahra baharon fataw be ari be rewi ala gamin edo yimbe yakufuna ben ufini ala asnami lahum irewgol sana muru mabbe be nangi don kadi dal be wi directement ya Musa ay ali o do kan no mari dum do idun do aja'alna ene awaday men iji allana wada men ilaha rewetedo kamala wono wodirani be da kadi ali to rewetedi buy qala nabi Musa maki innakum onon do qawmun ko yimbe tajahaluna majjube inna haula andeno beedo wonbe rewde kun do gaum mutabbarun ko be halkide tebe ma hum konko be on bi mudum batilun dum kadi ko mere
ma kanu wa batilun ko mere ma kanu kon ko belati amaluna be golla qarawi ene aghayra allahi ko ina alla abghikum aghayra allahi ko ina alla abghikum on ko mi dabbanton ilahan allah jerewetedo e mon o ko kanko alla le faddalakum ko urni ala alamina yorata ge fo indira wa idha anjaynakum antum men danno min ali fir'auna imorde kon el fir'auna di yasumunakum tayyib meminde on bisu il adabi ko buri bonde lette yuqatiluna hibe haba abina akum bibbe modo me sayuna be accani sa ko bibbe moro be fi dalikum nende dum don mon bala on jarrabu yen jano ni rabbikum ka jomi azimun mawnudo wa wa'adna Musa men fodondiri ko dum woni men haldidi lego annabi Musa yo ya o horonno yamen salasina layla balde capantati be haldi dum wa atmamnaha men timmintino dum bi 20 sappo fatamma timmiri ni miqatu rabbika fatamma timmi wiiden acci hakke ko ngongre den duudi gemma luggi mojja fatamma timmi miqatu rabbi waqtu ko haldidi ko e joom makko ɗum 40 laylan balɗe 40 ɓe mana sappo ɓeydita e hoore tati on 40 wa qala Musa anna Musa makan li akhi musidɗo mum on Harun ukhlufni lontolam fi maqami fi qawmi hakkunde e yimɓe maɓɓe wasili o wi kan akhlufni luntinanam fi qawmi e nder yimɓe am ɓen wasili moƴƴina fiyake on wala tattaɓe ko ɗum woni wata jokku sabila mufsidina lawol bonnoɓe walamma jaa Musa tuman darno nabi Musa limiqati immorde limiqatina fi ahadi aminde wa kallamahu rabbu joom makko yewtide makko qala rabbi joom arini unzur ilayka wallan Allah mi darama qala la jabi lan tarani awata la yide Musa walakin skoni unzur puttino ila al-hibal ila al-jabal fade pelalen fanis taqarra makanahu sai woni kango fellongo ngo tabitingo wonti e place maggo hunde wadalgo fasaw fatarani haray aray kay ala falamma tajalla rabbu tumande jom makko feñanno yaltitani lil jabal fellongo ja'alahu o wadingo dakkan ko ngo muncetingo wa khara Musa suyi sai kan ko fadda falamma afaga tumande o fidno gara wi subhanak laɓal wodanima Allah tubutu mi tuubi ilayka fa